alhamdu kullan wadani jeyɗo binde fof o pindinde ene waseede jojjude rewede fof malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof mo rendaka tago kursiyu kame jonde arsi fof mali yimɓe dokkal allah yedi en muhammada en jetti allah subhanahu wa ta'ala en juuli en laaɗo allah muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kanko e ɓesgu makko ngu e mbaɗi taraddi e sahabaɓe makko yo allah ɓeydu weluyaji muɗum e maɓɓe yo allah ɓeydu weluyaji mum e barkeji mum e yurmede mum e dokkal mum e ceerno men cheikhana ahmada tijani radiyallahu ta'ala anhu yo allah ɓeydu weluyaji mum e yurmede mum e dokkal mum e ceerno men seydi alhaji mouhammad ibne saïd radiyallahu ta'ala anhu wondude e seernaɓe makko yo allah waɗanɓe noon ndeɗo jonde walla oɗo batu ngal ɗo moɓodiral ko moɓodiral nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum rendini en ɗo saabu sikki ala so tawi allah addano en ɗo waɗi en ɗo waɗani en ko waɗani en ko ene gasa taw ɗum ɗo wawa heɓade kala noon ko allah watta ene joguimo waɗirta walla kala ko allah wattane jogiiɓe waɗirta gonal men ɗo allah rewi ɗum koye seydi alhaji mouhammad ibne saïd radiallahu taala anhu jinnaɓe men e mawɓe men gacci ko joguino foof gabbimo ne waɗi sababu noon kala juulɗo aɗa ɓorni wutte e wutteji nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kono kanko e zamanu makko tawa dolokkaji nelaɗo allah ɗi o ɓoori ɗi eɗi keewi ha woni kala joguiɗo haaju e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗeɓata wawde wurde ga makko ma woppi ko joguino araɓe kodda walla heddo to heddi to ɓe gondira e ruhuji mabɓe nde wonno ko ɗum ɓuuri sembude alhamdulillahi rabbil alamin dendagal fanade ceerno dendagal anniyaji ceerno so tawi kanƴi fof ɗi timmani ko ɓuuri hen hewde timmi ene jeeno e fandare ceerno e anniye ceerno gendiyan kagal ngal nde artata e lawol diine sabu ko adi ceerno ko heewi e gendiyankoɓe sa rokkinoɓe dolokkaji so tawi gendiyan kagal ko ngal dolokke ngal wonno walla wiyoɓe bakki noon ɓurta yawde famirde ko bakki mo ala no cakkal ko dolokke mo ala cakkal aɗa yiya becce jomum o ƴewani dolokke o cakkal ngal woni diine o e gendiyankagal ngal yo yimɓe gandu ko hunde wotere jiidude nene e baba nde wawa sirtude ha woni hande kala gendiyanke mo allah walli tawdi kay aɗa faami gendiyankagal e diiniyankagal ndeke ko ɗaɗol gotol laslolingol cuɓata guerte ko e guergal makko ko toon jahata koccinoyoɗa nde mbawa nawande rendo ma ko ene faama ɗum kala neɗɗo ne naftori ɗum ceernajo ne naftorimo mo wona ceernajo ne naftorimo gando ne naftorimo human binne ene naftorimo yo allah yommo radiyallahu ta'ala anhu kanko e seereɓe makko nde wonno kala daraniɗo allah ko laaɓi allah yoɓat ɗum caɗele ɗe noon ko daranade allah ko laaɓi ɗum ko caɗele koye daranade allah ne weeɗi kono ko laaɓi ko ne satti ta daranima allah ko laaɓi a muñi ko muñete ko so allah ene yomma nandata eno jarunoɗa ni ɗum waɗi mbiɗa heewi haalde mbimi neɗɗo sone darta allah somo ƴoƴño o darta allah tan retour o ko allah e goɗɗum fo artata tawi noon ko allah e goɗɗum dartata ene gasa goɗɗum ɗum arta o allah artorani hen wa amma allah ɓolo so kanko dartata retour o sone ara addurat goɗɗum ɗum waɗi nde wonno ko allah tan o darno kanko e waɓeno makko e jii retour o hawnima ɗum ɗo foof tawa ko e retour o ɗiɗo belemmaji foof tawa ko e retour o radiyallahu ta'ala anhu wona ɗum ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam allah ne rokkimo kala ko maccuɗo allah rokkete naftoro allah rokkimo aboubacar o sembinorima ɗum oumar ali ousmane sa yi ɓeeɗo ene kaale ko ɓeeɗo soko oto nelaɗo allah wonno ɓeeɗo woni pinoji oto ɗi ko heddi ko ene wawi abbade hen décoration oto o wamma pineji oto ɗi ko ɓeeɗo nayo sa wi aɗa sengta hen panowal gotal oto o wawa yaade nelaɗo noon woni moto o sallllahu alayhi wa sallam allah rokkino ceerno aboubacriji ha mbayno leydi woni siddiqina en allah rokkimo oumaruji ha mbayno leydi woni nunɗuɓe allah rokkimo aliyin en jomiraɓe gandal ha mbayno leydi rokkimo waɓeno abdourahmane ibnu awfin en
waɗanoɓe l'islam o financement ha o wawa wurde o wawa yaade kono ko wayno Ousmane Boun Affan en ko joni ngari hol gonɗo Ousmane Boun Affan makko ko ka Abdoulaye Wale Ndiaye nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haadi no ñande o wotere o wi ma darra Ousmane ma faala ba'da hada al yawm Ousmane o wi Ousmane wonta gollude ko ene lora ɗum sabu Ousmane waɗi diina o financement o walli ha joni o wonta gollude ko ene bonanamo en jetti Allah mo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam seeda ni ceerno men radiyallahu ta'ala anhu Allah addi mo caggal ceerno kono wallimo holno wurdata e zamanu makko kanko kam o deƴƴino ko ɓooyi ko adi hande ko liili o haali ɗo ko haninto ko cooso ko haali fata bayyanu wona mi weltahi kono jinnomi ta ko coosoyo ha haali o aya fata bayyanu kanko ceerno andino fata bayyanu ko ɓooyi kanko ni wona omo suɓo ko haalde ala o deƴƴu sabu ceerno kala ko nafanno neɗɗo adno e lahara haali o deƴƴiri gollal ɗum waɗi jiiɗa résultat ji makko ɗi kawɗi so yimɓe jaari ga a yaari ga wona luural joni ko seɗen garta goto men fof adda ko addori ɗum waɗi mbiɗa haala mbimi waɗoɓe débattre uji ɗi ganduɗa ɗi ngala fayide ceerno ɓuuri ceerno ma ala ceerno kaari ɓuuri ceerno kaari goppenɓe joni ƴoƴƴo o wiyata joni ko addu ko keɓɗa e ceerno ma min jiiya oyana kadi ande kay addu ko keɓɗa e ceerno ma goppen seeɗen ɓe ndeeƴe résultat ji tan min cohli ɗum waɗi ceerno no andi ko résultat sohla o ƴetti résultat o woni gollal ngal o woni almudo ceerno o wona e ɓiɗɗo ceerno o momte ceerno ɗum waɗi ceerno Ibn Umar radiyallahu anhu mo haala o wi ala huɗa cheikhi huɗahu wada o wi ceerno teppere muɗum nde kalɗo ceerno yeɓɓi teppere mum nde o fawat ɗon teppere makko nde ala huɗa cheikhi huɗahu wada koye teppere ceerno radiyallahu anhu ceerno fawi teppere mum ha jiiɗa kanko ko foftere tan wonanimo hen ɗo deƴƴiɗo kanko woni almudo ko wayno amni noon wiya komi almudo walla gonen e yemirore he mo wonani e yemirore he mbiɗa haala min no mbamini noon Allah waɗimi ko ɓuuri hewde sahaaji aɗa yiya neɗɗo wiya gonen e yemirore he min de ko hen gommi koko hawranimo ko hen woni fof ko hawranimo ko mbiya ha kawra e ñalawma mo ceerno haalimo ko hawrananimo so tawi ceerno teftimo ñanum almudagal makko he yiƴƴata yimɓe ne gandi ko jahata wadde gonɗo hen 100% on ɓurata naftorade mi wawa seedanade goɗɗo kono mbiɗa seedo e famɗude duuɓam e famɗude gandalam ceerno radiyallahu ta'ala anhu wallahi ala huɗa cheikh huɗahu wada wadde o dañi résultat heddi ko enen wonɓe caggal ɓe e ceerno guelongal haali joni nden en wonde kunnasa mbiɗa wiye nden to wonde ɗum kono gonen kunnasa hol ɗum bata kanŋe wonton pirlata kadi madina wontata ko bata kanŋe naɗo nder to fof ko jumri tawata toon alhamdulillahi rabbil alamin so ɗum ɓenni mawɗo Abdoulaye Wale Ndiaye mi haali mbimi kanko darani en darde Ousmane Boun Affan ceerno heeɓinoɓe ha heewi kono oɗo Ousmane garɗo e oɗo zamanu ahlul qur'ani en ne neɗi kam e sifa keeriɗo ɓe mbi ko e zamanu makko Allah rewnude sababu ay Alaji Abou Ndiaye qur'ana yi hoore mum e sifa keeriɗo e oɗo jamanu kala gonɗo ɗo e Madina Gounass tawde ka jangguinowo alqur'ana sikki ala noon ala gonɗo e Madina mo jangguina alqur'ana Madina fof ko qur'ana kono noon ɓurɓe soccodirde hen ɓe eɓe jii gollal makko eɓe jii darde makko eɓe duwonomo ko suuɗi e ko fewi te duwaɗi ene jaabo Allah wino minmi ala koreji mi jibinani mi jibinaka kono représentant ɓe leydi Allah he ko ahlul qur'ani en Alaji Abou Ndiaye mbimomi cubalɓe ɓe jaafo hinde cubalago ne tawa e kimɗi ɓuranɗe kam ko tagi cuɓimi hinde cubalago ɓe kewani naafigeɓe kamɓe so tawi on mbaddi ko welaniɓe ko on neglat ɗum joni tan tawi namdi ko ƴettodiren régla gasa wona ko ene mofte mbimom cubballo ƴoƴƴo noon hay ɗum ne kadi sahajine hawno kono an ka cubballo ƴoƴƴo holko waɗimo cubballo ƴoƴƴo o wonde ceerno Abdoul Aziz neɗɗo wawa wonde ceerno Abdoul Aziz o naftoro ceerno Abdoul Aziz o wasa wadde réussir wawa wonde ceerno Abdoul Aziz ko amo Allah rokkuno wadde réussir kanko ne ala huɗa cheikhi huɗahu waɗa teppere makko nde o fawra ɗum koye teppere ceerno nde ɗum waɗi min nde Allah ittima ɗon e mbimi somin sinnomi andino ya leyta sinnomi andino e gurdam ceerno Abdoul Aziz mi woppa hunde fof mi abbomo tawan hande mi ɓuuri ɗo kono Allah hoddiri e sakket gurdam makko woodi ko min gollodiri ngal gollal ne tabiti ha hande taw koye min rewno o noddi kam téléphone kulmi nde wonno ko noon wayi ha mbimomi ceerno ko waɗi yimɓe ne kulma o wi kulɗo kam fof ko sayi kala mo suusa kam ko sayi mbimi nani wiya kala duwaw mo duwiɗa Allah ne jaabo o wi aɗa gonɗini mbimi eyi mbimi donom o wi addu kalis mbimi ala kalis yimɓe ko ndoɗa mi heɓa kalis o ala ko ma gadda o wi caggal armi duwanama o duwani kam caggal noon woni relation cakkitiɗo ɗum waɗi mbimi mbiɗa nimsi komi andanomo gila e zamanu law so Alaji Abou waɗi réussir wayino wayni so tawi Allah yettama ceerno Abdoul Aziz radiyallahu ta'ala anhu o yettante Allah
kanko woni lomtiɗo sirru ibrahima inna ibrahima kana ummatan qanitan ko ibrahima goto Allah haale qur'an o wi ibrahima ne yonani kam leñol ngol fof hay goto o wiyani ene yonani kam leñol ngol kono ibrahima o wi kala ko cuhlunome ummatu muhammadin ko cuhlunome tagoran ko ibrahima ne yonani kam on ɗon neɗɗo goto wonno ko ibrahima yenke saabu kala to dari haaju humtima ɗon ko neɗɗo goto jaati kono noon ko umma o woni représenté to nder yo Allah yomma moƴƴere somi sakkitoro haala pular na kala ɓe mbi kala lekki so tawi lekki wakino mum ene ƴuuña ene ara less yimɓe ɓe laaɓaka beela makki wawa rondade ko adi ki rondino ko haydi ɓokko lekki ɓokki so tawi ƴuuñi so mawni tan haɓɓa ko bammu haɓɓanno ɗum waɗi alaji Abou Ndiaye so tawi o wayidani ko wonde caggal kinɗon ɓokki waɗi noon ɗum noon miɗen kalna on ko min ɓurani on andude dendagal gonɗo ɗo ene liggo e haalirde nde ɓe kalinaɓe mbi ko 53 wonɗo ne liggo hande 53 Allah waɗi hawri koye inde ahmad ko ɓurɗo wawde yettude e tagore Allah nde fof ndeke wadde jetten Allah min ngala caɗele mbiɗen jiɗodiri mbiɗen nanodiri mbiɗen paamodiri ko oɗo galle wonnano kalɗo guettete ɗi fof ndendiɗo pulago ngu ceernagal ngal ngaluji ɗi gendiyankagal ngal kala ko cuhluɗa e bani adama ne hawri e oɗo galle a wawa sernude oɗo ko ceernajo walla o ko pular tan yaari walla oɗo goɗɗum yaari sowona taw kanko wima min ko naggam jarumi wadde minen foof ndendi gollal ngal hande so tawi en darima ɗo eɗen jetta Allah wala budda wooda ɓe cuppiɗen jettanen ɓe Allah kono noon nde wonno Allah ko baɗɗo e Madina Gounass gonga wona ko kereya mi anda biɗo yo on puɗɗiro séminaire o ya ayyuhalladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu mi anda biɗo on noon kono ndeke sikki ala ko wiyete Madina ko suuɗi ko e ko feeñi ko fof ko gonga Allah yo Allah rokku en heddade e on ɗon gonga ɗum noon minen liggotoɓe e Dakar FM e jogorɓe arode fof mbiɗen mbiya yo Allah junnu gurdam alaji Abou Ndiaye ɓeydanamo cellal ɓeydanamo hattan Allah goto wawi rende neɗɗo e perguitte yo Allah renmo e perguitte yo Allah wallu foof yo Allah suur foof hoɓe ɓe mbiyaɓe bisimilla ila yawmil qiyamati assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdu kullan wadani jeyɗo binde foof